Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela hetto bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonɗen e dow mum, wiyeteende Islam e Pinal Fulɓe, nde mawɗo men Bacca Ba. Tawi ngal ɗo damal noon ko kalten ɗo ko pinal Fulɓe, ko adii naatgol maɓɓe Islam. Haalde pinal Fulɓe ko adii Islam wonaa huunde weeɓnde no feewi. Waɗi ɗum tan ko pinal maɓɓe jillondiri gila ko ɓooyi e pinal Aarabeeɓe, sibu naatgol maɓɓe e diine mo ɓee ɗo ngaddi. Ngal ɗo jillondiral ɓooyngal noon addani Fulɓe hay sikkude wonde kamɓe koye maɓɓe ɓe ngummi ko to Aarabeeɓe. Ina heewi wiyeede wonde ko Aarabi gooto biyetenooɗo Ubbatu ibnu Naafi woni maamiraaɗo Fulɓe. Te eɗen nganndi wonde oɗo kam ɓooyaani tan hay seeɗa. O jibinaa ko Makka e hitaande 622 caggal jibineede Annabi Iisaa. O sankii ko to nokku gooto to Algérie, biyeteeɗo Sidi Ogba, e hitaande 683. E miijo hooram waɗi Fulɓe yiɗde askitinaade e oɗo gorko tan ko geɗe ɗiɗi. Ɗeen ngoni, wonaa tan ko Aarabe wonnoo, kono kadi ko jaambaaro wonnoo. Ko kanko ardinoo konu Aarabeeɓe juulɓe umminooɓe to Hijaz, hono Makka e ko taari ɗum, koni ko ɓuri heewde e Afrik bannge rewo. Ina jeyaa e leyɗeele ɗe woni Algérie, Tunisie, Maroc e Libye. O adii wonde fof ko honiyanke mawɗo e nder laamu sahabaaɓe anndiraaɓe lomtinooɓe feewɓe. O jokki e wonde ɗum haa o yettii e laamu Umawiyankooɓe. Ina wayno ɗum ɗo fof so goonga ina faamni. So neɗɗo naati e diine keso, so joomum reenaaki heen sahaaji, saayat e diine o haa laaɓa cer. Ko ɗum ɗo heɓi yogo e leƴƴi naatɗi e diineeji ɗi leƴƴi goɗɗi ngaddani ɗumen. E dow ɗum, ɓe etoto ko hay waylude iwdi maɓɓe, asko maɓɓe. Ko ɗum woni ko yogo e Fulɓe eti waɗde so askitinaade Aarabeeɓe. Kono daartol to bannge ganndal riiwti ngooɗo miijo haa laaɓi cer. Pinal Fulɓe noon ina yaaji no feewi sanne. En ngaajataa ko muk e wiyde eɗen kaala ɗo pinal Fulɓe fof. Etoɗen tan ko addude heen fodde ganndal men e ko wiɗtooji men kolli en. Yantude heen so en mbi Fulɓe ko denndaangal Fulɓe paandiriɗen heen ko aldaa e ceerndugol. Ɗum firti ko Haalpulaar en ko heen njeyaa. Alay sago noon kadi etoɗen faamnude banndiraaɓe janngooɓe tedduɓe walla hettiyankooɓe tedduɓe wonde ko ɓuri heewde e yeruuji dokkaaɗi e deftere nde ittaa ko e pinal e aadaaji Fulɓe hoɗɓe e Fuuta Tooro e battingol diine Islaam e dow maɓɓe. Ɓeeɗo keewi wiyde koye mumen ko Haalpulaar en. Oɗo nokku noon tuggi ko Fanay haa Bakkel. O woni ko banngeeji ɗiɗi maayo Senegaal, rewo mum e worgo mum. Ɗum fof e waade noon, en mbaawaa haalde pinal Fulɓe tawa en kaalaani seeɗa e cetta kunal luuri e miijooji ceertuɗi kaalaaɗi hakkunde Fulɓe Haalpulaar en. E konnguɗi goɗɗi, mbele ko ɓe gootum walla alaa? Ceerno Aboubacry Moussa Lam, jannginoowo daartol to duɗal jaaɓi haaɗtirde Cheikh Anta Diop, feccaani sikki wonde Fulɓe Haalpulaar en ko gootum. Ina jeyaa ko seerndi ɓe e miijo makko e wonaaji kesi tuubakooɓe. Etee ɓe mbaɗirnoo ɗum tan ko yiɗde laamaade, kono wonaa fawaade e dow ganndal. Ɓeeɗo tuubakooɓe etonooki tan seerndude Fulɓe Haalpulaar en, ɓe etinoo kadi ko seerndude kala leƴƴi ɗi ɓe tawnoo e heero Afrik. Daliilu ɓeeɗo tuubakooɓe kam woɗɗaani tan hay seeɗa. Ɓe mbii tan ko so yimɓe ceerti guri ɓalli, ceerti huunde fof. Fulɓe ko woɗeeɓe coy, Haalpulaar en ko ɓaleeɓe kurum. Ɓee ko jilluɓe woɗeeɓe, ɓeeɗo ko jilluɓe ɓaleeɓe, ko ɓe jilij mbaay mbaay. Nden noon ɓe ngonaa gootum. Ɗo kam so goonga ina fenngiɗi no feewi. Kono ene jeyaa ko anni ɓeeɗo tuubakooɓe etinooɓe seerndude Fulɓe Haalpulaar en, ɗemngal ngal ɓeeɗo ɗiɗo fof kaalata. Ɓe tawi tan wonde ɓeen ɗoon seertuɓe guri ɓallije njiidi ɗemngal gootal. Kamɓe fof ɓe kaalata ko ɗemngal gootal, ngal woni Pulaar. Ɓeydaade e ɗum ɗo, ɓe njiyaani e wiɗtooji maɓɓe wonde ɗemngal Pulaar ina jiidi e ɗemɗe leƴƴi boɗeeji rikkoto heeru Asie walla Europe. Ɓe tawi kay ko Pulaar, Seereer e Wolof fof njiidi iwdi ngootiri. Ngaanumma waɗi, tuubakooɓe ɓe njaɓaani hoole tawde. Jooni noon, so tawii ko kamɓe njiidi ɗemngal gootal, hol jeyɗo ngal? Ɗo kadi, miijooji ceerti. Won wiiɓe ko Fulɓe njeyi Pulaar, Haalpulaar en ko jiggiiɓe. Won wiiɓe alaa, ko Haalpulaar en njeyi Pulaar. Fulɓe ko faggiriiɓe ngal, ngati ko kamɓe ngoni arani en, ɓe njeyanoo ko e Afrik. Tuubakooɓe ene njokki haa jooni hari mumen. Ɓe mbii tan ko alaa e sago ɓe ceernda Fulɓe e Haalpulaar en eno wayi waade fof. Ene jeyaa e ɓeeɗo tuubakooɓe ganndo gooto Faraysenaajo biyetenooɗo Maurice Delafosse. Oɗo Delafosse huccinnoo wiɗto mum ko to leƴƴi ɓaleeji Afrik, haa teeŋti leƴƴi koɗnooji hirnaange Afrik. Kanko kam, o waɗaani ɓerɗe ɗiɗi ni wonde Fulɓe njalti ko e Yahuud en. Ko ɗum addani ɓe wojjude. Yanti heen, konngol Fulɓe e hoore maggol seekaa ko e fullude. Ɗum woni sarde. Addani ɓe ɗum noon ko naatondirde ɓe e Haalpulaar en. E dow ɗum, ɓe ƴefti e maɓɓe Pulaar. Caggal ɗum, ɓe kaɓi e njaatigeeɓe maɓɓe. Ko ndeen ɓe cari, ɓe caakti e nokkuuji keewɗi e nder Afrik. Aboubacry Moussa Lam noon riiwtaani ngooɗo miijo. O wii wonde so Fulɓe mbiyaama ina njiidi e Yahuud en, haawnaaki no feewi. Ɗum ina waawi gasde. Waɗi ɗum so tabitii wonde Fulɓe peri ko Misira, ina waawi tabitde wonde ɓe njillondiri e Yahuud en toon. Tabitii e daartol wonde Yahuud en nguuri walla ngoniino Misira fodde duuɓi 400. En mbiino dow seeɗa wonde jaaki tuubakooɓe seerndooɓe Fulɓe Haalpulaar en ko ɗemngal Pulaar. So laaɓii tigi wonde Fulɓe e Haalpulaar en ina ceerti guri, ina laaɓi kadi wonde ko kamɓe ndenndi ɗemngal Pulaar. Wiɗtiyankooɓe heewɓe to bannge daartol e ɗemɗiyankaagal tabitinii wonde ɗemngal Pulaar ummii ko e ɗemngal Misira hanki. Ina jeyaa e ɓeeɗo Ceerno Aboubacry Moussa Lam e Ceerno Cheikh Anta Diop. Gadano hono Ceerno Aboubacry Moussa Lam ina jogitii wonde ɗemngal Pulaar e ɗemngal Misiranaaɓe hanki ina kawri e konnguɗi keewɗi. O rokki yeruuji keewɗi. Ƴeftan heen tan yeru gooto, maayo Niil wonngo Misira ngo ina wiyetenoo Amu. Amu noon woɗɗondiraani no feewi e Amo. Amo ko so ndiyam heewi walla so ilam heewi. Heen sahaaji amo ina adda pusgu gure. Heewɓe Fuuta ina ciftoro amo 50. Ɗum ko ilam keewnoɗam, mbaɗnoɗam e hitaande 1950. E nder ngooɗo amo, gure keewɗe e Fuuta Tooro takkinooɗo maayo Senegaal ngo walla gonnooje hakkunde maaje pusiino. Renndooji ene keewi so huunde yawtunde aada keewi e hitaande, hitaande nde ko ndeen huunde heewi innireede. Ko ɗum addi ɗiɗo teskuyaaji e nder Fuuta Tooro. Hitaande doombi, hitaande nde doombi keewi, hitaande biyeeji, hitaande nde biyeeji kaalis njalti, hitaande sooño, hitaande nde ilam e toɓo ngacci e ko nanndi heen. Haa jooni ko faati e iwdi Fulɓe, ndiyam e ilam ko huunde tesketeende e nder maɓɓe. Fulɓe ene njogitii wonde huunde maɓɓe fof ko nayi. Mo haali nayi, haala jowdi, haala kadi aynaaɓe. So aynaaɓe kaalaama, jeeri haale. Kono noon, wiyaama wonde nayi njalti ko e ndiyam, te ko biyeteeɗo ilo addani ɓe nayi. Ilo kadi woɗɗaani ndiyam, ngati ilo siraa ko e ilam. Ilam ne ko ndiyam njaltuɗam e maayo so ngo heewi. Ko ilam ilnata waalo, hebbina beeli e caalli. Caggal ɗum, waalo, pooɗe e pale ndeme. Nden noon no fulɓe ngonaa tan aynaaɓe, fulɓe kadi ko remooɓe. Ɗee ɗoo geɗe ɗiɗi mbaawaa seerndeede e pinal fulɓe. Fulɓe haa jooni ina nanngi wonde neɗɗo gooto biyeteeɗo Kuumel walla Kuumen resndanoo jawdi, te resndunoo mo ndi ko Geno. Daari kañum e aadaaji ina njaggi wonde kala kawruɗo e oo ɗoo Kuumen, ma o dañ jawdi, te o wontaa waasde. Mo woni oo ɗoo Kuumen dokkoowo fulɓe jawdi ndi gasataa. Oo ɗoo ko gorko daɓɓo, mo joom waare juutnde, raneere tal, liɓoowo e daɗoowo kala sagata. Kala cippirɗo e makko haa liɓi mo, ma dañ jawdi ndi gasataa, huuɓataa. Kuumen noon wonaa jawdi tan rokkatnoo, omo rokkatnoo ne kay ganndal. Ko ɗee ɗoo geɗe ɗiɗi ɓamtata neɗɗo. So ganndal alaa, jawdi woodaani, neɗɗo ɓamtotaako, yaarataa yeeso. Jawdi ndi Kuumen rokkata ndi ko nayi, ganndal ngal woni laamaade. Kono ko adii ɗum, alaa e sago dokketeeɗo laamu o sippira e Kuumen, liɓa ɗum. Ko ngaan saanga Kuumen jannginta mo sirruuji e cuuɗiindi laamu ko adii nde omo fiile. Eɗen mbaawi wiyde ko aldaa e hulde juumde wonde dowlaaji kesi ɗi ƴefti ndii ɗoo njuɓɓudi. Eɗen nganndi wonde so hooreejo keso ina fiilee lefol laamu, alaa e sago e haalda e gadinooɗo mo. Oo ɗoo haalana mo walla totta mo sirruuji dowla o. Ɗum ɗoo yaajna haa heɓi kala lomtotooɗo neɗɗo e golle. Pinal fulɓe waawaa seertude no feewi e leƴƴi ɗi ɓe koddi ɗi, gila e seereraaɓe, jolfuɓe haa heɓi mandinkooɓe. Ina jeyaa e geɗe ɗe ɓe ndenndi, geɗel gootel tiiɗngel, ɗum woni neeniyanke. Ɗum ɗoo firti ko ɓesngu walla galle fawotoo ko e walabo debbo. Galle waawaa yahde gaagaa debbo. Ɗum ɗoo firtata ko wonde debbo ina joginoo gollal mawngal e renndo fulɓe. Ngal ɗoo gollal ina woodi haa jooni, kono tan ustiima no feewi. Addi ngol ɗoo ustugol tan ko jiggaade ɓe geɗe keewɗe e pinal woɗeeɓe ɓe ngannduɗaa ngooroondi pinal mumen ko baabayanke, ko wayno tuubakooɓe haa teeŋti e safalɓe. Ina jeyaa ko teeŋtini ngol ɗoo mahgol renndo fulɓe e debbo ko demal e ngaynaaka. To bannge demal, gorko dawat, debbo dawa. Ko kamɓe ndenndata golle gila e jabbere haa e coñal. Ko ɗo golle gorko kaaɗi. Ko heddii hitaande nde fof ko debbo jogii galle. Ko heddii e hitaande nde fof ko debbo jogii galle. Ko kanko sokkata gawri, unata, defata, deftata, ƴoogoyta, teenoyta. To bannge ngaynaaka ne kadi ko noon. So jowdi jofii, ko debbo ƴeftata ɓirdugal, naata e jofnde, ɓira, yalta, faya defirde, defa. Ma en ngartoy e golle debbo, so eɗen kaala ko wayli e ko waylaaki e pinal fulɓe sabu Islaam. Fulɓe ina nganndiraa jikkuuji e needi ɗi ɓe keewi siforeede. Hay sinno noon eɓe ndenndi e ɗiɗo jikkuuji e leƴƴi goɗɗi ɗi ɓe koddi. Jaayndiyanke gooto biyeteeɗo Madi Ba winndi e jaaynde Jeune Afrique, o wi wonde Fulɓe ene njogii jikkuuji 10 ɗi ɓe nganndira. O inniri ɗi ko calɗi 10 pulaagu. E wiyde Madi Ba, e tuugnaade mo e wiɗtooji Aboubacry Moussa Lam e Fary Sillat Ka, wiɗtiyanke to IFAN, ko ɗiɗo calɗi 10 garooji kollata ngonka Fulɓe. Goo, iwdi maɓɓe. Holto ɓe ngummi? Ko to Asie, ko to Misira ɓooyɗo. Ko ɓe jilluɓe Berbere en, ko ɓe jilluɓe Sirinaaɓe, Libinaaɓe. Huunde wootere kam ene laaɓi e maɓɓe. Ɗum woni ko ɓe jilluɓe, etee ɓe mahii laamuuji mawɗi pattamlami. Ɗiɗi, Fulɓe ngalaa keerol. Ɗum firtata ko ɓe aynooɓe, abborooɓe tan no huɗo e keccol. Ko ɓe remooɓe kadi, ngati ɓe konnoo ko yooyo. Tati, Fulɓe njogii ko jettooɗe keeriiɗe. Yeru, Ba, Bari, Jallo, Ka, Soh. Eɓe njogii jettooɗe goɗɗe sabu maɓɓe jillondirde e leƴƴi goɗɗi. Nayi, innde ɗemngal maɓɓe e ngal wiyee Pulaar e nder Afrik bannge hirnaange, Fulfulde e nder Afrik bannge funnaange. Ko kamɓe njiidi yumma gooro, kono ɓe ceerti e ngaddinaaji keewɗi. Joyi, debbo ko adii fof. Debbo ene jogii geɗal mawngal e nder Fulɓe, hay sinno noon Islaam waylii heen geɗe keewɗe. Kono ɗum fof e waade noon, renndo Fulɓe ene jokki e rokkude yummiraaɗo geɗal mum haa timmi. Jeegom ko soyrude sooynde mum. Fulɓe haa jooni keewaani ko njalti e koye mumen. Ko resde ɓii kaaw, ɓii baaba, ɓii gorgol e ko nanndi heen. Won wiyɓe ni wonde ɓe mbaɗiratnoo noon ko yiɗde ɓe reende ƴiiƴam maɓɓe, daraja maɓɓe, walla ni jawdi maɓɓe. Jeeɗiɗi ko naange. Hay gooto waawaa haalde Pullo tawa haalaani naange. Naange ɗo maɓɓe jeyaa ko e geɗe birniiɗe. Joom nayi ko joom teddungal, joom daraja e nder renndo. Jeetati ko kosam. Kosam ko huunde seniinde ɗo maɓɓe. Eɓe mbaatira barke kosam. Heen sahaaji ɓe mbiyata ko barke kosam e gawri. Fulɓe ene ngoongɗini wonde Geno, Allah maɓɓe mawɗo, tagi winndere nde fof ko e toɓɓere wootere kosam. Jeetati ko pulaagu, pulaagu. Ɗum ɗo ko mbaadi no neɗɗo wuurdata. Ko ngonka Pullo, waawde jeyde hakkille mum, jaambaraagal, teddungal, e renndude ko jeyi, e ndaɓɓa ko kaaraysiraagal. 10 ko kinɗe. Renndu Fulɓe koko feccaa no feewi sanne. Ɗum ɗo ko hakkunde rimɓe e ɓe ngonaa rimɓe. Rimɓe ɓe ko Fulɓe aynaaɓe, ko tooroɓɓe, ko seɓɓe, subalɓe e jaawanɓe. Ɓe ngonaa rimɓe ɓe ngoni ñeeñɓe, fecciram golle en e maccuɓe. Resondirde ɓeeɗo e adiiɓe ɓe e ko ɓuri heewde koko haɗa. Ene jeyaa e needi Fulɓe e aada maɓɓe soowoore. Ɗum ɗo firti ko kala poɗɗo wonde e maɓɓe huunde, ɓe ndewata innde mum. Ɗum ko yiɗde teddinde joomum e jaggirde mo innde nde o haani noddirde mo nde. Ko ɗum waɗi kala poɗɗo wonde baaba, ɓe mbiya baaba kaari. Poɗɗo wonde yummiraaɗo, ɓe mbiya neene kaari. Poɗɗo wonde gorgilaaɗo, ɓe mbiya gorgol kaari. Tolniiɗo wonde mawniraaɗo, ɓe mbiya deede kaari. Ko noon ne kaaw kaari, taanoo kaari, maamoo kaari, ko nanndi heen. Kala mo ɓe njiidi yettoode, ɓe mbiya mo doom baay, Hay sinno noon nde ɗo innde ko luɓaande, ngati ko nde wolof. Mo ɓe njiidi innde, ɓe noddira mo Tokara. Jiiduɗo yummaɓe yettoode, ɓe mbiyi ɗum Kaaw. So tawii ko to bannge esiraagal, mbaam mum joom galle maɓɓe ko baaba, neene mum joom galle maɓɓe ko neene. Gorgilaaɗo ko gorgol, kaawiraaɗo ko kaaw. Mawniraaɗo ko deede, maamiraaɗo ko maama. Ko noon esiraaɗo wiirata esum ɓiyam, foti ko debbo walla ko gorko. Heen sahaaji debbo ina noddira tokara jiiduɗo e joom galle mum inndi. Debbo kadi ina heewi wiyde joom gallam jiiduɗo e joom galle makko yettoode, walla wiya esam jiiduɗo e esuuko yettoode. So tawii ko worɓe ɗiɗo noddindirta, tawa ɓe nganndondiraani no feewi, foti ko mawɓe walla sukaaɓe, ɓe keewi wiyde ko kaaw. So tawii ko suka gorko noddata suka debbo mo anndaa, o heewi wiyde ko banam debbo, suka debbo ne wiya banam gorko. Ko kaalɗen ɗo ko e pinal fulɓe, mbele ko kamɓe tan keerorii ɗum? So en mbelaama mbiyen alaa. So yimɓe koddii, njahondirtu, ñemmbondirtu, ƴeewondirtu. Haalooɓe Pulaar mbii koddigal ko ndaaɓooru. Ko ɗum waɗi fulɓe ine ndenndi e ko heewi e pinal mumen, leƴƴi ɗi ɓe koddunoo e nder Fuuta, haa teeŋti noon e Mandinkooɓe e Seereraaɓe. Fulɓe ine ndenndi e Mandinkooɓe ko wayno teddinde debbo, hormaade nguurndam, haɓaade maccungaagu e ko nanndi heen. Ine hollira ɗum ɗo ko wiyetee e Mandinkoore Kurukaan Fugu, walla Mandeng Kalinka. Ɗum ɗo anndiraa e Farayse ko La Charte du Mandé. Kuulal Mandinkooɓe. Ngal ɗo kuulal waɗanoo ko e hitaande 1236, te wannoo ɗum ko Sunjata Keita, laaminooɗo laamu Mali. Ngal ɗo kuulal ina hormanoo no feewi e jojjannde neɗɗo. E oon yonta noon, e nder aduna no diidornoo, alaa fof leydi walla leñol kaalowol ko faati e jojjannde neɗɗo. Kuulal ngal e fuɗɗoode mum ko nii wiyi: kala neɗɗo ina jogii hakke wuurde e reende nguurndam mum e denndaangal terɗe mum. Ndeen noon, kala etiiɗo warde banndum ñaawetee ko ñaawoore warngo. Kuulal ngal haaɗaani tan e nguurndam neɗɗo e hormaade ɗum, ngal ɓeydi heen kadi ko teddinde debbo e ɓamtude ɗum. Hoto tooñee muk rewɓe, ngati ko kamɓe ngoni yummiraaɓe men. Yantude e golle ɗe ɓe mbaɗata ñande fof, rewɓe ina poti naatneede laamuuji men. Ko noon ne kadi kuulal ngal haɗiri maccungaagu. Faayidaagal maccungaagu koko ñifi hannde e banngeeji fof. Maccungaagu alaa hay sima gooto e aduna o hannde. Ndeen noon, ɗum foti ko harmineede. Njoofnirten koko fulɓe keewi huutoraade haala mumen. Ina jeyaa heen ɗiɗo konnguɗi garooji. Goo ko payka. Payka ko haala heewka arde hakkunde suka debbo e suka gorko. Gooto e maɓɓe fof ina etoo foolde goɗɗo o to bannge hakkille, rewna ɗum e haala luggikka e nder jeewte maɓɓe. Ma en ngartoy heen so tawii eɗen kaala yeewtere diŋiral. Ɗum ko geɗel garwiniiwel ngel. Geɗel ɗimmiiwel ngel ko njalniika. Njalniika ko konnguɗi tinde walla daari jalniiɗi. Geɗel tataɓiiwel ngel ko cifti. Cifti heewi wiyeede noon ko, heewi wiyeede ko siftinam ɗo. Ɗum firti ko yiito e ɗiɗo konnguɗi Pulaar mbirniindi ko firti kaa ɗo haala. Yeru siftinam ɗo daɓɓel to wulaango, jaabowol mum ko fetel. Nayi ko jaanis. Jaanis ko haala walla yimre jogiinde konnguɗi nannduɗi wowlaangu to joofnirde to. Joyi ko paɓɓooje. Paɓɓooje ko konnguɗi jalniiɗi walla jennooje paaɗe e ɓe ngoowɗen tooñde haa teeŋti e denɗiraaɓe walla giƴiraaɓe. Jeegom ko gane, ganooje. Ko haala ka maanaa mum laaɓantaa no feewi wonande yimɓe fof. Jeeɗiɗi ko gaanti, gaantude. Ko cifti walla naamne cattuɗe haa wooroo. Mbele Fulɓe ina njoginoo diine ko adii nde ɓe naatata Islaam? Jaabol mum ko eey. Kono alay sago keñoɗen ɓeyden heen, mbiyen wonde haalde diine Fulɓe ko adii Islaam wonaa huunde weemde no feewi. Waɗi ɗum ko ɓe ɗaccii ko ɓuri heewde e ko ɓe njoginoo sabu diine Islaam. Fulɓe noon, hono no leƴƴi aduna o fof nii tan, ina njoginoo diine mumen keeriiɗo. Hay sinno noon ɓe ngalanaano ɗum innde laamde anndinoore diine o. Ɗum firti ko famɗi fof won ko ɓe ndewatnoo. Heewɓe Afriknaaɓe noon keewnoo rewde ko maamiraaɓe mumen. Kala ko keewnoo walla ko yannoo e dow maɓɓe, haa teeŋti so tawii ko ko boni, ɓe keewnoo wiyde ko maamiraaɓe koye tikki. Rewde maamiraaɓe noon, so goonga, wonaa tan jeyi Afrik. Ɗum wonnoo aada leƴƴi keewɗi e aduna he. Ɗum wiyetee e Farayse ko les cultes des ancêtres. Ko ɗum waɗi Alla e maɓɓe teddinde maamiraaɓe Afriknaaɓe nduppa haa maayɗo mumen, hono no leƴƴi keewɗi ni. Ɓe mbiyata ko so maayɗo duppaama, ndoondi mum weddaama e ndiyam, maayɗo o wonaa gartoowo. Afriknaaɓe noon ina ngoongɗinnoo wonde maayɓe ko artooɓe. Ko ɗo paamaten tan haala winndiyanke Senegaalnaajo mawɗo, hono Biraago Joop, biiɗo maayɓe ɓe maayaani. Ko ɗum ɗo addanta ɓe wiyde wonde so nayeejo maayi e galle, kala ɓiɗɗo gadiiɗo jibineede caggal ɗum wiyetee ko nayeejo arti. Fulɓe noon mbiyata maayɗo arti, kono ɓe innirta ko maayɗo. Ɗum ɗo noon, so goonga, woɗɗondiraani no feewi e wiyde maayɗo arti. Aarabeeɓe ne kay, ko adii Lislaam, njeynoo ko e yimɓe rewannooɓe maamiraaɓe mumen. En njii to dow to wonde ɓe mbiino Nelaaɗo ina yenna maamiraaɓe maɓɓe. En njii nde Nelaaɗo noddunoo ɓe nde, ɓe njaabinoo mo, ɓe njaabinoo mo. Alla wiyi, siftinde yimɓe ko kaalnoo. E simoore 43, aaya 22. Minen, min tawi maamiraaɓe amen e laawol, te to ɓe ndewi ɗo tan, min ndewata. So yawtii rewde maamiraaɓe, Fulɓe ene ndewatnoo kadi kullon ladde walla kullon wuro. Ɗum ɗo kadi wonaa kamɓe tan keerodinoo ɗum. Kon ɗoon kullon noon ina keewnoo maanaa no feewi. So en mbelaama mbiyen haa jooni kon keewi maanaa. Ɗum firti ko diine Islaam o ronki ittude ɗum haa laaɓi cer. Yoga e jettooɗe Fulɓe ina mbaddi e kullon ladde junngo e faandu. Ɗum firti ko joom yettoode nde waɗata kullel ngel ko boni, ko noon ne kullel ngel waɗata mo ko wayi noon. Yeru, kala jetteteeɗo Bah alaa laawol warde walla waɗde ko boni cawel kelli. Cawel kelli ko bargel leydi cewngel. Yetteteeɓe Bah ina ngoongɗini wonde cawel kelli mbaɗataa ɓe hay dara. Ndeen noon kamɓe ne ɓe potaani waɗde cawel kelli ko boni. Kala baɗɗo goɗɗo ko boni yiitat. Winndiyanke o wiyi, mbiɗa siftoro nde min ngonnoo, winndiyanke o ko Bacca Ba. O wii, mboɗo siftoro nde min ngonnoo suhaaɓe nde. So yimɓe payi e warde e cawel kelli, suhaaɓe ɓe so ndiiri e yiɗde warde ngel, suhaaɓe ɓe keewno wiyde, kala jetteteeɗo Ba yo reendu koy. Yettoode Dia ko kañum ne hoɗo mum ko Soore. Ina woodi jettooɗe goɗɗe ɗe mbaɗataano ko boni, ko wayno Nooro, Mbati e ko nanndi heen. Ɗum kam ina woodi haa jooni. Ina jeyaa e kulle, ina jeyaa e kullon kon fulɓe ndewatnoo walla teddinnoo no feewi, ngaari. Ɗum ɗo ina rewi e maɓɓe haa jooni ɗaccaani. Ko ɗo paamaten tan konngol fulɓe e sifaade kala neɗɗo ngaari mawndi. Ɓe mbiya, "Wooro, kaari ko ngaari mawndi. Ceerno, kaari ko ngaari mawndi." Ɗum ɗo ɓe ciforo ɗum ko neɗɗo keewɗo ganndal, keewɗo peeje, walla keewɗo jawdi. Ngooɗo miijo ina wayno ɓe ndoni ɗum ko e Misiranaaɓe hanki. E wiyde Ceerno Bakary Moussa Lam, Misiranaaɓe ina ndewatnoo ngaari ɓaleeri kurum, wonndi fellere raneere e tiindi, te ndiin ngaari ko ngaabdi. Eɗen mbaawi wiyde ne kay, hay Yahuud en ndaɗaani e ndiin ɗoon ngaari mawndi. Nde Annabi Muusa danndi ɓe bone Firawna, taccini ɓe maayo woɗeewo ngo e kaawis Allah, Yahuud en tafi ngaari ɓaleeri. Caggal ɗum ɓe ndutti, ɓe ngoni e rewde ngaari ndi, hono no ɓe njiiratnoo Misiranaaɓe ina mbaɗa ni. Ardinoo Misira ndeen ko Firawna biyetenooɗo Ramses ɗiɗaɓo. O laaminoo ko hakkunde 1700, 1279 haa 1213 ko adii jibineede Annabi Isa. Te ngol ɗo laawol wonaa kay ngaari, kono ko sanam ngaari mahanaa, ɓe mbatti rewde ɗum. Ko ɗum waɗi aduna heen sahaaji ko ñemmba ñemmbi. Diine Yahuud en e diine chrétien en ƴefti ko heewi e diine Misiranaaɓe ɓooyɗo. Ɗiɗo diineeji ɗiɗi noon, kala ko ɗi ƴefti, Islaam e ko ɓuri heewde ƴefti heen. En mbiino dow wonde nulal Joomiraaɗo ko nulal aduna o no diidorinoo. Te Misiranaaɓe hanki njeyanoo ko e leƴƴi gadiiɗi mahde miijooji luggiɗɗi to bannge pinal, diine, ngenndi e ko nanndi heen. Quraana habbi en ñemmbugol ngol Yahuud en ñemmbatnoo Misiranaaɓe hanki to bannge rewde ɓe ngaari. Addata ɗum fof noon ko yaawde yejjitde walla yaawde bewde. Nde tawnoo innama aadee ko noon wayi, neɗɗo ene yaawi yejjitde. Ko ɗum ɗoon woni jikku makko. O yejjitat, o bewat. So haari, o heewi ko bewde. So heyɗi, o rutto e joomiiko. Nde ɓe ndatnoo e bone Firawna, Yahuud en ndewi, ɓe njejjiti joomiiɓe. Ɓe ndewi ko halifaaɓe maɓɓe ndewatnoo. Allah wii ɓe yo ɓe tuub, ngati ɓe mbaɗi ko boni. E simoore 2, aaya 53. Saanga nde Muusa wii yimɓe mum, "E hey mon yimɓe, onon koy on tooñii koye mon e rewde mon ngaari. Tuubanee joom mon. Mbaree koye mon, ɗum ɗoon de ɓuri moƴƴude e mon e yeeso joom mon." Huunde wonde nde fulɓe njogirinoo tawa ina mawni e pinal mumen ko tinndol caamaaba. Ɗum ɗo ene tawee kadi e pine goɗɗe Afrik. Jolfuɓe mbiyata ɗum ko laadooje, seereraaɓe ko banngol, mandinkooɓe mbiyata ɗum ko ndinki ndanka, sooninkooɓe ko bida. Ko heewi e leƴƴi aduna ɗi ina ndewa ko wayno mboddi walla ngaadaar. Won e maɓɓe nanngirɓe ɗum ko boni, ko wayno diine chrétien, woɗɓe ko ko moƴƴi, te ko kañum tagi aduna o. wiyeteeɓe Sumarinaaɓe, wuurnooɓe to nokku biyeteeɗo Mésopotamie. Mésopotamie woni ko hannde to leydi Irak woni ɗo. Ɓeen ɗoon ina ndewatnoo mboddi. Ɓe mbiyatnoo ndi ko Timewat, Tiamat. Ɗum ɗo kam, so goonga, woɗɗondiraani e caamaagu. Caamaaba noon e pinal fulɓe woni joom maayo. Wiyaama boom, so fulɓe ndañii nayi ko sabu caamaaba. Jowdi fulɓe hono nayi ummii ko e nder maayo. Holno caamaaba woniri joom maayo? Caamaaba ko laadoori. Laadoori ndi funndaa ko e neɗɗo. Ko debbo gooto jibinnoo funeeɓe, ɓiɗɗo gorko e woofoonde. Nde woofoonde nde toccinaa, ari ina woni laadoori. Debbo mofti laadoori mum. Alaa jiyoowo ndi so wonaa kanko walla funeere nde. Oon wiyetee ko Maakam. Ndeen Maakam mawni, yonti resde addoy debbo. Caamaaba noon waɗanaa cukkel mum. Nde ɓooynoo seeɗa, cukkel wonti suudu mawndu. Maakam rentini joom suudu mum. Hay gooto alaa laawol yahde e yiyde caamaaba. Ɗum fof e waade noon, caamaaba seeraani e ñaagaade funeere mum. O yiɗnoo ko yo oon ɗaccu mo o hoota maayo, ngati ko toon o jeyaa. Maakam salii, wiyi seertataa e funeere mum haa cey. Wonnoo ɗum ko caamaaba ina rokka mo nayi ko aldaa e tampere. Omo sikki tan kala nde caamaaba hooti maayo, naworto jawdi mum, hono nayi mum. So ɗum waɗii, tampere naatat. Waɗi ñalawma gooto, Maakam dawi, ɗacci joom suudu mum ina woni e nder galle. Oɗo miiji, wi: "Hannde de, alay sago mi anndat ko Maakam suuɗi e ngal ɗo cukkal. Yaa taw boom mo wonaa debbo o mofti toon." Debbo ummii fayi to suudu caamaaba. Ndeen o udditi damal suudu, gite makko kawri e gite caamaaba. Ɗoon tan ba fetti, ba yalti, e ba doga tiindaade maayo. To wonnoo to, Maakam tini wonde won ko kewi caggal makko, ngati kam o wakliima. O diirani wuro, o diirani galle makko. O hawri e caamaaba ina diirani maayo. O falii ba, kono ba jaɓaani. Ba wii mo ko wonannoo woni gasi, a waasi kam haa abada. Kono ɗum fof e waade noon, caamaaba wii mo maba rokku mo nayi, te nayi ɗi ummortoo ko to ndiyam. Kono ko adii ɗum, eba jogii kaɗiiɗe mabba keeriiɗe. Kala pullo so ina yiɗi fanndinde jawdi mum, alay sago hormoo ɗe. Kanje ngoni ɗiɗo garooji. Goo, mbarme lawƴetaake e maayo. Ɗiɗi, kala barɗo kullel yo ittan ba geɗal weddoo e maayo. Tati, kala taccoowo maayo ngo tawa ina roondii kosam yo ittan ba heen geɗal. Nayi, kala gawlo taccoowo maayo yo mantu ba. Joyi, hoto unugal mem ba. Jeegom, mbeɗu ne hoto mem ba. Bacca ba heɓɓitii wii, mbiɗa sikki tan ina foti heddaade haɗiinde wootere. Ko ɗi jeeɗiɗi ɗi poti wonde. Ngol ɗo tinndol noon ittaa ko e deftere nde Liliane Kissilo en mbaɗnoo ko feewti e caamaaba. Mbiɗa sikki tan ina foti heddaade haɗiinde wootere, ko ɗi jeeɗiɗi ɗi poti wonde. Fulɓe ina njoginoo ko mbiyata kaɗiiɗe jeeɗiɗi. Ko ɗum woni harmeeji jeeɗiɗi fulɓe. Ma en ngartu e haala caamaaba so eɗen kaala ngonka debbo. Kono noon, mbele fulɓe ina korminoo ɗiɗo kaɗiiɗe jeeɗiɗi? Daw ko mi sikkaani. Ko ɗum waɗi eɓe njogitii wonde kala tampere nde ɓe tampi, E oɗo aduna hannde ummorii ko to waasde hormaade ko caamaaba haɗnooɓe ko. Ɗum ɗo ene jeyaa e miijooji diineeji walla laabi keewɗi. Ɗum woni neɗɗo ene foti hormaade konngol mum. So haaldi e neɗɗo, hay sinno omo waree, ene waɗɗii mo hormaade konngol makko. Ko ɗum ɗo wiyetee huuɓnude aadi. Fulɓe mbii, salaade aadi ɓuri firtude aadi. So wonaa ɗum, kala ko heɓi joomum, wiyetee koko jamfi ko waɗi ɗum. Hono ngooɗo miijo noon ari e diine Yahuud en. Ɓeeɗo ndokkanooma manna e salwa. Manna e salwa, ɗeeɗo geɗe ɗiɗi ko ñameeji ummortonooɗe to aljanna. Eɓe ñaama ko aldaa e tampere. Nde ɓooynoo ɓe murti, ɓe mbii ɓe kaasdii ɗeeɗo ñameeje ɗe ɓe ñaamata ñande fof ko aldaa e wayleede. Joomiraaɗo heɓti tampere arani ɓe. Ɓe mbatti remde eɓe ñaama. Ko hono ɗum ɗo kadi heɓtinoo Aadama e Hawwa. Nde ɓe ngonnoo nder aljanna nde, eɓe ñaamatnoo, eɓe njaratnoo ko aldaa e tampere. Nde ɓe calinoo huuɓnude aadi mo ɓe mbaɗdunoo e Allah, Joomiraaɗo tellini ɓe e aduna. Tampere arani ɓe, arani ɓesngu maɓɓe. Ko ɗum ɗo kadi woni ko heɓti Fulɓe. Nde joom suudu maham waɗi ko haɗanoo ko, caamaaba faati maayo, nawori nayi mum. Ko ɗum ɗo addani Fulɓe faggaade nayi wondude tampere mawnde. Jooni wonaa tan Pullo ina foti faggaade jawdi e tampere mawnde, kono kadi alaa e sago o abboo huɗo e keccol kala to waawi wonde nder Afrik. Ko ɗum ɗo kadi addani ɓe hay wonde remooɓe. Mo haali maayo noon, haala waalo, mo haali waalo, haala demal. Ɗum ɗo fof ko tampere addata ɗum. So en ngartii e tinndol caamaaba ba seeɗa, kono caamaaba funeeru ilo nde wonnoo o wuuri ko kosam debbo ina hatojini e ɗaam kosam. E nde wonnoo wondude mo e ilo ina addana nayi oɗo heewde, omo jogiri hakke wuurde kosam ɗam. Kono feere alaa, alaa e sago o ruttoo maayo, o nawora nayi ɗi, ko kanko jeyi. O ɗaccaani funeere makko so wonaa ko oon haandi e ko oon no waawi reenirde junngo mum e sawru mum, sawru ndu Pullo aynirta nayi mum e nder denndaangal Afrik, tawa alaa ɗo haaɗi. Kono kamɓe fof e rewde kullon ladde walla ni wuro, Fulɓe ene njoginoo mo ɓe ngoongɗini wonde ko kañum tagi aduna fof, walla ko famɗi fof ko kanko tagi ɓe. Oɗo alaa ɗo fuɗɗi, te kadi o alaa ɗo haaɗini, ko kanko woni Geno. Won wiyɓe wonde Geno firti ko maamiraaɗo gorko walla ko yimɓe ɓooyɓe adiiɓe. Seek Anta Joob jaggi wonde ko Geno ko heen geño seeka. Geño e ɗemngal wolof firti ko duhol. Ko ɗum addi waasoore jolfuɓe, sama geño baay. Mi woondiri e duhol baabam. Ko noon ne kadi gën ko heen itta, gën e ɗemngal wolof woni ɓurde. Ndeen noon ina waawi firireede wonde ko maamiraaɓe ɓuri. Seek Anta Diop e deftere mum L'unité culturelle de l'Afrique noire. E artude haa jooni e maayo, Fulɓe ina ndenndi ko heewi e diineeji Misiranaaɓe hanki. Ɓeeɗo ina ndewannoo gene gooto biyetenooɗo Toocenen. E miijo Abubakiri Muusa Lam, oɗo geno yalti ko e Nuun. Nuun noon ko ndiyam, te ko e majjam tagoore nde fof yalti. Ɗum ɗo kadi, so goonga, woɗɗondiraani no feewi e miijo Caamaaba ruttaade mo to umminoo so maayo. Te mo haali ndiyam, alay sago o haala ceenal walla tulde. Te noon e wiyde Ceerno Abubakir Muusa Lam, Toocenen woɗɗaani no feewi Pulaar. Ngol ɗo konngol kadi, ngol waawi firireede toccindi. Ngati Misiranaaɓe hanki ina njogitinoo wonde tagoore nde fof yalti ko e ɓoccoonde. Te ko ma ko maa toccine nde ɓoccooɗe njalta walla coppi. E dow ɗum, Fulɓe ina njaggi wonde nde Geno tagi winndere nde, resndi ɗum ko geɗe keewɗe. Ina jeyaa heen ganndal e baawal. Ɗo kadi, en njiino wonde nde Maakam jibinaa nde, funndaa ko e ɓoccoonde. Ko nde ɓoccoonde toccinaa nde, Caamaabo yalti heen. Ko ɗum waɗi Fulɓe, hono no Misirnaaɓe hanki, ina njogitinoo ko e nder ndiyam Geno tagi winndere nde. Te ndiyam ko kosam, kosam yaltata ko e jawdi, jawdi ko nayi. En mbiino dow seeɗa wonde ina waawi tawa Geno firti ko maamiraaɗo. Ɗum ɗo firti ko Fulɓe, hono no leƴƴi keewɗi ni, ina teddinno maamiraaɓe mumen. Yimɓe ina keewi wiyde ko maamiraaɓe ɗacciri en ko hono mum weeɓaani. Ɗum addani ɓe kay jogitaade wonde nguurndam alaa ɗo haaɗi, ummital ina woodi. Ɗum ɗo adii Islaam. Ɗum ɗo woni ko Misirnaaɓe hanki nanngunoo. Ina hollira ɗum ɗo kadi no ɓe ubbirannoo maayɓe maɓɓe, haa teeŋti noon e yimɓe maɓɓe mawɓe, waaɓe no laamɓe. Yeru ɗum ɗo ko ngaska mbiyeteeka e Pulaar mogga. Ina anndiraa e ɗemngal Arab lahdi. Ɗum ɗo ko ɗo Lislaam tawi ɗum, ngati ko ni Misirnaaɓe hanki ngubbirtunoo maayɓe mumen. Ko ndii ɗo maadi wiyetee pyramide. E wiyde Ceerno Abubakiri Muusa Lam, nde ɗo innde seekaa ko e ɗemngal Misirnaaɓe hanki, Per, Mer walla Mar. Mar firti ko moftude, mar walla marde e Pulaar woni moftude, woni dañde. Tuugnaade e dow ko kaalɗen dow ko, Fulɓe hono no leƴƴi keewɗi e aduna o, won ko ndewatnoo ko adii nde ɓe naata e diine Islaam. Ina yaaji boom wonde ina aduna ɗe fof no ndiidorinoo, ko Afrik ɓuri abbitaade to bannge diine. Afriknaaɓe ko diiniyankooɓe e tagoodi. Ko ɗum waɗi nde diineeji kesi asamaaniyankooji ngari e maɓɓe, ɓe naati heen ko yaawi. Won annduɓe heewɓe haa teeŋti e annduɓe wiyeteeɓe misiriyankooɓe mbii wonde diineeji asamaaniyankooji ɗi nokki ko heewi e diine Misir ɓooyɗo. Te tawiri hankadi ko aldaa e jeddi wonde Misiranaaɓe ɓooyɓe haa teeŋti e laaminooɓe ɓe ko ɓaleeɓe ngonnoo. Yeru dabbo Annabi Muusa, mbiyaaɗo ko kañum winndi ko ɓuri heewde e deftere Tawreeti, ko nehneho Firawuna o wonnoo. Daarol ngol ɗo ina tawee e Tawreeti e Quraana fof. Annabi Iisaa to bannge mum, nde o jibinaa haa o dañi duuɓi 7, yimɓe ɗo o jibinaa ɗo, hono Baytlaham, mbayri fawde e makko yitere, kanko e yumma makko fof. Ɓe njiiraani mo so wonaa nde o watti waajaade e noddude laawol peewal feewde Allah, tawi duuɓi makko 30 pawi. Wiyaama wonnoo ko leydi Misira. En kaalaani kay annabaaɓe waaɓe no Ibraahiima, Yaaquuba e Yuusuf. Ɓee ɗoo fof ndewi Misira. Te sikke alaa, won ko ɓe ƴefti toon. So ɗii ɗoo diineeji ɗiɗi, hono Yahuud e Chrétien, kaalaama tan ina yona. En njii no ɗi mbayi battinde e dow Islaam. Ndeen noon, aduna o ko ñemmba ñemmbi. Yimɓe ko ñemmbotiral, ko eggondirtal, ko luɓondiral, ko ñemtondiral. Caɗeele ɗe kay ko ñemmbude haa faayta ko wonnoo, ko eggude haa saaya ko eggunoo ko, ko luɓaade haa yejjita wonde huunde nde ko luɓal wonaa jeyal, ko ñemtinde haa wayno waandu. Jooni noon, laaɓi en wonde won ko Fulɓe ndewatnoo, kono mbele eɓe njuulatnoo? En peccaani sikke ɗum ɗo, Kala leñol ina jogii no juulirannoo. Nanndat kay walla seerta. Ɗum ɗo tabiti e konngol juulde ngol. Aarabeeɓe mbiyata ɗum ko salaatu. Fulɓe ndewaani e konngol arab ngol. Ɗum ɗo e miijo hooram firti ko eɓe mbaɗatnoo ɗum. Nde ɓe naati e diine Islaam o, ɓe nawori konngol maɓɓe. Ko noon ne kadi konngol koorka. Koorka e arab ko sahmu. Ko sawmu. Arab wiyata ko sawmu, Pulaar wiyata ko koorka. Fulɓe Gine Konakiri mbiyata koorka ko suume. So tawii won e Fulɓe ɓe mbiyata suume, wonata ko gootel e geɗe ɗiɗi. Ma woni ɓe njoggi konngol ngol, konngol koorka ngol ko e leƴƴi ɗi ɓe koddunoo, ko wayno Mandinkooɓe, walla ko kamɓe tigi njeyi konngol ngol. So tawii ko kamɓe njeyi ngol, firti ko eɓe kooratnoo ko adii Islaam. Ngati neɗɗo fotaani joganaade innde huunde nde woodaani. Holno koorka ka waano? Ko ɗum ɗoon woni ko majjiri ɓe, walla ko famɗi fof, ɗum woni ko majjiri ɓe miin e hooram. Ɗum noon ko ɗo kaaɗten haa ñande wonnde so Allah jaɓii. Allah jaaraama, on jaaraama.